wala taqulu wa ta'wi an liman yuqtal wonande on warado fi sabilillah nder jihadi bantugol lawdin Allah kan amwatun ko o maydo wata on wi'u dum walakin skoni bal sikoni ahya'un ben ko be wurube walakin sikoni la tashuruna ono on so awoni andude gurdan dam be wuri dan wala nabil wannakum alla dali wallahi non men jarribora yongoy bi shay'in piji min al khawfi morde kulol wal ju'i hege wana qasine duitanede min al amwali morde jawle luttata gagnade tun wal anfusi e wonkeji luttata wurude tun wa thamarate dimde ledde luttata mojude tun kono kalama men libi jarrabo e hore mun o munyi wa bashiri sabirina weltinir munyi ben wonde no wodani be aljanna humputube alladina ben idha asabatum sibi bi musibatun musiba na sonkugol ma pitagol ma wi ay kom hebi be wiata galu ko be wiata inna menen lillahi ko alla me wodani wa inna menen ilahi ko faade kama korajiuna on ko me rutoto ulaika wayi be wa ubeni alaihim woni edu mabbe salawatun buttu yurmende min rabbim imorde ka jomi mabbe wa rahmatun e yurmende wa ulaika bedo humul muhtaduna ko be woni fewbe inna safa ande no go fello wete go safa wal marwata e marwa min sha'airillahi ko jeya dum e mandeji Allah subhanahu wa ta'ala ni faman hajjal bayta kala jodo kasudu kaaba awi itamara ma awadi umra fala junaha alayhi haray bakkato fawakema an yattawafa de wangoto bihi ma majje kanje didi wa man tatawwa khairan kala non beydudo mojjere fa inna allaha alla shakirun ko jarnini do yettini do alimun andudo aya hino mari sababun nuzul innal ladina andena bay yaktumuna sudobe ma anzalallahu konko Allah subhanahu wa ta'ala on jippini ma anzalna konko men jippini min albayinati morde ujaji feñudi wal huda e pewal min ba'di ma bayyanahu bawale men bangini dum men labbinani linnasi wonande yimbe ben fil kitabi kan der deftere ulaika ben don yal'anuhumullahu Allahu on hudaybe wa yal'anuhumullahu inuna hudobe hudaybe illa alladhina sawna ben tabu tubube waslahu be mojjini wa bayyanu be taski fa ulaika ben don atuba alayhim harami jabanay ben don tububu ye mabbe on dey wa ana tawabu bay ko mi woni jabo tububu ye arrahimu yurmetedo innal ladina andena ben kafaru yeddube wa matube maile wa hum kambe ko farun ko be heferabe kososo be silmali ulaika be do alayhim woni e do mabbe la'anatullahi kuddi yallandi wal malaikati malaika be wanna se yimbe be ajmaina be den dangal e pi kadi khalidina ko be luttobe fi ender kuddi ndin la yukhaffaf anhumul adhab lette den fo yigintina no tokkabe nyande dargal wala hum be onal yunzaruna darete be gite yurmende taw wa ilahukum fellite rewetedo mo ilahun ko rewetedo wahidun goto la ilaha ala rewetedo illa wasana kanko Allah arrahmanur rahim nemino wujul e kefedo ka adna do nemino gomni men tun kala har inna fi khalqis samawati ande woni e tagegol dido kamuli wal ardi ndi leydi waqtilafil layl elundirgol jemma wan nahari e nyallangal wal fulki e delade allati de tajiri wonde dogude fil bahari kander baharu bima yanfa'un nasa konko eno nafa yimbe be wama ansalallahu ko Allah jipini mina sama itika sama mimma in imorde ndiya fa haya bihi al arda wurnitida ko duwoni le o wurnitida sabo majjal leydi ndi baada mawta baaw ko ndi maayu noko wa batha o sakita fi ender mayri min kulli dabbati imorde kala dabehum kala ko men minoto lego o tasrifir riyah e wurtugol dido keneli wasahabil musakhkhar e dule deltade bayna samai wonde hakkunde kammugo wal arde leydi nde ande wadugol dum do la ayatin dum do no rondi mandeji molanade li qawmin onande yimbe yaqiluna beno haqqila wa minan nas no jaa yimbe be man yattakhidhu umman jogiti min dunillah ko wori Allah wa minan nas no jaa yimbe ben man yattakhidhu on jogitido min dunillahi ko hewta Allah andadan sanamoji yuhibbunahum tawa hibe yididi ka hubbillahi no yididi Allah non tode walladina bedo amanu gomdimbe kambe kanyu ashaddu ko be buri sattude giggol ashaddu hubban ko be buri tidude giggol lillahi ko fi Allah ko Allah subhanahu wa ta'ala kambe ka haka be yidi Allah don hay goto be yida ha don walaw yara harayi ayno non alladina be zalamu tonyube idh yarawna al adaba tumande be yilette den harayi ayno be on ler madum hara be yi ayno hore mabbe tumande be wa'iri non annal quwwata be faamayno jaka dole den
lillahi ko Allah waɗani jami'an dendangal ɗo no metti jolkidirde faamo moƴƴa walaw yara alladina hara yi'ayno ɓen na hara an a yi'ayno dey ko hara yi'ayno ɓe zalamu toñuɓe idi yarawna al adaba tuma nde ɓe yoyi lette ɗen ka dargal no ɓe hulirta on say ɓe maapo ka ɓe wuri ɗo nini hara ɓe yi'ayno ɗum ɓe famay jaka annal quwwata no dole de lillahi ko Allah waɗani jami'an wa anna Allah wonde Allah shadidul iqabi koti adabi koti ɗuɗo lette id tabarra alladina andu tuma nde woɗɗititono ɓen uttubi'u jokkanoɓe ɓe doga ɓe woɗɗito min alladina immorde ɓen ittaba'u jokkunoɓe ɓe be mana jokkanoɓe ɓen doga pottito jokku ɓen inna menen na menen jokkunoɗo ko ɗo adi so Qur'an wi en ka darsuji yeso to al akhillau yawma idin ba'duhum li ba'din adu illa al muttaquna jatigiɓe ɓen kala haraka dargal majorité maɓɓe haray ko ɓe ayruɓe ɓe hollidirta boddi sabu ko ɓe welduno kon e hoore kafir yagal ma e hoore nafiqi yagal yo Allah subhanahu wa ta'ala dando en wa taqatta'at taja bihim e maɓɓe ala sababu kala sababuji e relation konno hakkundeji maɓɓe wa qala alladina wiya ɓen ittaba'u jokkunoɓe law anna lana harano waɗanomen karrata ruttorgol ka aduna fana tabarra min ruttotono min dandinoto menen kadi min dogayno min woɗɗito min e moɗon kama tabarra'u minna wono dogu ɗon ni woɗɗitorɗon men kadhalika kono ni yurihimullahu Allah subhanahu wa ta'ala woni ɓe hollirde amalam golleli maɓɓe ɗi hasaratin alayhim kaninsi e dow maɓɓe hasaratin kaninsi ka pirde alayhim e dow maɓɓe wama hum ɓe wonali bi kharijina yaltoɓe kadi minan nar immorde yite ngen ya ayuhannas kono yimɓe kulu ñaame mimma fil ardi immorde e dendanangal kon kon kallidi ɗo mes halalan tayyiban ko laaɓan ɗum on ko dagani ɗum on si wona kala ko yiwɗen tawata no windi ka alqur'ana ma ka sunna wonde wata ñaame haray ko ɗum ɗon woni ko accete wala tattabi'u wata on jokku khutuwati shaytan laawi iblisa innahu no shaytane lakum wonande on aduwun ko gañamo mubin ɓanginɗo innama ya'murukum ande ko yamirtan kanko iblisa bisu'i ko bone wal fahsha'i e ko ñiddi wa anta qulende joɗoto tum wowlon taƴon penale liɓon alalla e hoore Allah ma la taf'alun ma la ta'lamuna konko on anda haray ende wolo ton ka Allah nden hunde nde on anda abbo tewo pas abbo fena haray ko ɗon darsume on yiltoɗe rewtoɗen ɗum ɗo wiɗen daiman wa abadan faalaɗo yanyanede seeɗa embere ngel mi wawi ngel ma faalaɗo faljitagol moƴƴa embere ngel mi wawi ngel numéro téléphone ji ɗin no wooda 628 60 53 09 kono amma o darsuɗo ɗo en yeññata sabuna ko fi amen mene wonɓe ekkitade ɓen haray faalaɗo yo yaji ɓuuri ɗo nodday ka numéro téléphone ji o humpito ko faala kon ma o yaha ka email ka Facebook ma o yiltito ka tafsir aranomo mi waɗi lan 2012 jon noon haray ngongre nden wayi wasi tedda jemma on tiɗirali noon towirali noon hande kono fewdo ɗo nini kaka fulawa ka meɗen ngami woni mawɓen no nelanilan kala ka village ga on andi noon ga no deƴƴi hino ɓuuɓi awa haray yiƴanɗam fendo to lawngongre nden ara law aray ko ɗum yoton yewtere nden hino pooɗo gokkum wawa si jillodira haray on yaafoto hande ko gonga hewtali leer mo wowɗen firmude on mo wowɗen on fowtade mo wowɗen on rompude kono haray ɓa jemma on ɓuuɓi awa ko ɗum woni